Ro kaɗo pe antange. Ro kaɗo pe antange. On natto e suudi ay magge fa. Suudi hoore mum kay. Tagaam ɗo firta rogoje kaɗo. Joni noge yete kange nagge ge. Nege no woni inde magge. To neer de no diete no are toyno. Are do are toyno. Are dangbe non na. To. Yiɗa ne ñaama rogo. Joni lekke masariri baddal masariri yawti baddal rogo non fa. To ɗum woni fu fulaku. To duro woni fu ñanna rogo. Ɗum ñannu masariri. Are rogo no raaru fa. Baddal tagaɗo mo ñana baddal duro mo ñanata rogo wala. Kaabi ɗale ñaama rogo. Ñanta fuɗɗo ñanta masariri rogo non. To kaɗa tawiɗi kogewa alawol mum. Dek. A ɗaɗɗin to ngerogo goni ñaama. Ɗo ɓeydu ɗo fa ngonge.